On dira ma, mais ça m'ignore que la coquille est rond. Et la gala de Nangal, tigia la puissance, arido. Et fille sendodo, au feu unicon, et yo tire du go. Harai non, be abonna qui ben capazan do tigia la force, turikion, abonné, nar gongo no moti, yi du gongo no moti, commande gongo no moti, connoisse do yi di onti go no wa decon, on te fait toujours dar en seron abonna qui. Abonnement ou non. On a pas windi don s'abonner en bleu. Non, on a donc toujours ko hella ka gauche don sur le téléphone ko windi don suivre. Madon aimé. A aimé tout ben na mazem ko don yara desire abonné madon be holdete suivi. Haray musibe de yewde do fi de tobe do ko homodi fi yewtere Aliou ba en yewtere Aliou bande. Et émission Mirador, franchement, ça fait plaisir. Et je dis quand même, il y a eu le président Cellou Dalein Diallo, et l'Assemblée fait Euro, qu'on fait qu'on a la labe, et nani y a eu le map de Biodon Pidji, qu'on a eu le diamant Watta Yilemon, ou tout le monde. Et il y a eu le cas même de faire une fille, docteur Fode Oussou Fofana, qu'on a dit Yito, et bien, on politique, ben. Teu jokunobe kanyu CNRD on be wadi be yito e tawde so be jabi harano mo yani lendi ko wadi be ko nonko yito ngon en banginen no kamen e yotere dengal pular fi be nanata be français bay debaj mabbe ni foko français be wadi hay Aliou ba e ande pidji din ko fewni don bayro pidji din wonto de pidji ko no di jibondiray ko neba parce que nous dans la la pidji nen fudora do yotere Aliou ba ko kanko ni président provisoire au parti mo benata model en gentike mo yotereji do yoti nebi no mo wadde yotereji faso njimo ko homodi e kanyo mamadi dumbuya e tawde mamadi no ender ngayka lutti joni ko si Allah walla mo jawa ko de mo der ton o gonno o hewdal da kan ngayka hatti do. Et il y a une transition, on a un canyon, et Aliou ba no yetimo wonandema yo andu do Guinéen beben 13 millions de Guinéens wodi en leydi. Nous avons 13 millions de Guinéens. Et parmi ces 13 millions de Guinéens, il y a des Guinéens très intelligents, très réfléchis. Si on me dit que canyon m'a dit Dumbuya, wonandema, on y a une transition. Wacha do ha led head do lebbi seda be fuddo dasu de calendrier on yo andu hare o miijiki ko gasata o andite no tun ko wadi kon janvier février 2007 o andite no hankin dole ko kanyum wo e Moussa Dadis Camara jogi noko o ndara konton fewni hande wombe mum ben pousu de fap wonagi do mak kanko non wo amata wolangol toujours madi dunguya gonga e tawde lawongo jokkingol o jokki lawol ukengol mo en gayka so ukki kelen der ton be wondi ben fo ay goto hebota ko jawno mo kaner gayka ton a partir du 1er janvier 2025 ware kanyuma madi yo ando hunde wotel ko to sikude haray ko kanko adroto lendi e tawde bangé den fo prewete fino election no yahire do e o date mobe woli fimo parce que benni do ende nene do le 31 décembre 2024 haray transition on o lanni jonon be hebata excuse hay goto be hebata innugo ndo ko dum do wadi me wawali wadde dum do ndo ndo dum fusu ala parce que no soutani ni fi affaire election be ala wol de fimo be ala banginde fus CNT ki pou ben fi affaire au constitution sariale ni ko tawata mo doa do rewede e mo yahe election ji ben kamenu deggi be ala wadde fus e tawde haray kameka ben kameka be mudule jawndi joni woni ko benta kon copain e copain e kadi o yebbe yobe andu ko be jokki kon fop no anda e tawde hibe andindiri lami ben ni mo andi buy e mabbe dubi no fejjuno do dubi didi bawto do wobbe mabbe hay ko nyawloto nobe fi ko heba ko nyaama hande ben fu darnino etazi ji dolle dolle der leendi
hoɓɓe darni soodi cuuɗi Côte d'Ivoire e Sénégal woɓɓe kaleede porto heɓi courage waawi soodde cuuɗi konto ɓetti ɗi mbooɗi konto ɓetti ɗi yo ɓe anndu ɗo kala ko ɓooni waɗde no annda e kadi ɓe alaa excuse e gooto innugol élection waataake yeeyeede ɗo e feng 2024 par ce que 2025 dunngu yata sikkude kanko wonata ka hoore leydi par ce que action ji ɗin fof ƴettete fii no ɓe empêchire e ko jamfa miijooji ko ɓe eɓɓi e tawde kañum dumbuya himo tewitaade yimɓe ɓe duwanooka tewitaade ɓen no ukkude mo e ndeer luuro haray e o yewtii toɓɓe buy ko homundi e ɗum e tawde o hollii wonande maɓɓe alaa volonté e kadi o propagandiste ko ari waɗugol New York ɗo kadi ɓugol yimɓe ɓuri capanɗe jeegoo adda ɓe amérique ɗo New York fii discours um kon 15 minutes par ce que Nations Unies o ɗuma mo ɓe waɗ ɗo activité mo ɓe waɗi on anndi e hitaande kala o assemblée général mo ɓe waɗi hitaande kala lamɓe ɓen aduna allah on fof wonɓe ɓen membre de Nations Unies aray kala kadi yarɗo ko 15 minutes o jogii cono ko numo ɓata giddongii jama fof yimɓe no kella no girda no ƴawra no jolda innawo makko alaa dumbuya jooni o ko kanko woni allah lagine si allah c'est que kanko e allah jooni hay rido alaa hakke ma naafigi wo yin koye ñooge woy wonɓe gine wonɓe kayaasi ga no jokki on propagandiste townugol mo faamina jooni ñanko président de la république o nonaa e journaliste ɓe nonamo président de la république une grosse erreur c'est un danger ça on ni ara e dumbuya watta yili par ce que ɓeeɗo fof ko intérêt ji mum jokki e kadi force vivant accu ataa piji ɗi to ɓe sikku ɓayniini no deƴƴi ɓe sikka ara piji ɗin ko maayuɗi ɗi maayaade mo kala no gollirde hokkoye mum ɗen no ndaarde holno gerdata piji ɗi ñannde waɗɗo won haray ɗo e jitaali janvier février ɗo piji ɗi feƴƴirnoo haray si en iwii ɗon ka yewtere kañum e Aliou Ba modèle en aray ƴetten toɓɓum seeɗa ko président Cellou Dalein Diallo yewti kon e o assemblée feƴƴuro e o assemblée général e IFDG feƴƴuɗo hella laɓe ko tawata yii toon ko e parti o mbuyi e wano kañum honorable Kale Modou e yii toon monsieur Banoso e yii toon Souleymane Souza ko natte e yii toon hoore ɓe buyi yawɓe toon e tawata ɓe waɗii to yewtereji kelɗuɗi kañum honorable Cellou Balde buye maɓɓe haray président Cellou ƴettuno yewtere ɗon en nanii ko ɓe yewti ko yomɓe ɓen anndu ko fokkituɗen toon siko ɗum allah muyi en heewtoye fus kadi yiltata en décision mo marɗen on en yiyay haa heewtoye kono ɓe torii jama o huunde wootere yo jama wakkiloo ɗaɓɓa kaydi yomɓe ɓen ɗaɓɓu kaydi o to ɓe wonu ɓaawo kaydi yomɓe ɓen préparé baŋŋe ɗen fof wonaa en jooɗoɗo tu wedditoɗen innen Cellou tawata janngo si aroye élection haray e ko maran ɗon Cellou giggo on waata footoyde ɓayru transition ko o tourni wo ko o neeɓi wo no ɓe gerdi wo ko élection sakkitorde e hinole ɓaawato élection ngal ɓe rewri wo ngal ɓe gerdi wo ko IFDG kadi heɓata ko ɓen kadi ardoto si tawii leendi wona e jam mayri ɓayru jamais de la vie en gañoto goɗɗo jonnee so yehi hay jooni ɓe waɗde calcul e fenaande woy calcul woy ñaari calcul woy bare calcul woy koye alaa ñaa soondu kala ɓe retarde transition o koye ɓe ɗaɓɓude elan no ɓe liɓira IFDG o nanii kala e neeɓaali wonande ma hoore ɓe IFDG goo ɓe ɓattike ɓen ɗon kadi eɓe faala ndaarde so ɓe sooda e woɓɓe maɓɓe woɓɓe ñaayenoo fooda poste ji ministre kono lan anndi ɓen toɗɗaaɓe ɗon e lan anndi ko wonnduɓe diwan kaa ko ɓe yaɓataa yahde lan hoolin ɗon lan felliti yey ɓen ɗon on si ɓe yehi haray ɓay tuntagaa ɗo anndantaa kono pourcentage o no fanɗi tawi gooto kam men jaɓu yeyde hoore mum e o transition par ce que ɓee ko yanɓe ɓe wiye laawol moƴƴol ngol haray e ɓe yamiri ɗum jama yomɓe ɓe ɗaɓɓu kaydi yanndi to yimɓe ɓen delfu ɗum ɗon yomo kala e ɗaɓɓu kaydi kala noon ko wonirɗaa si ka militant IFDG ma ka sympathisant jo
that be carte d'identité biométrique du monde hay say de ngandi be satinande be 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 décourager de be be créer de faux problèmes di fi toujours décourager gol jama on kono sa andi goddo ko ni wadirde hunde ko fi an on wota hebu avantage mo andi le an on sa hende ko non nafamu an kadi rewru rewete dem fo fi dun don no wawira nyibirde juudema haray e watta day le mum nanen ndey yawte non nan ko dum yewto on toujours da be kaydi hay ko mi e do ne bali bisao e da hono e Gambia ko dum mi yeti jama be wakilo be dabba kaydi be jogo na dudu gongol voilà dudu gongol c'est bon mais c'est wawi kadi on jama dudde don so tayi mo kala no wa hebu de kaydi mum harayna moddi parce que nayo goddo yaw piezen tawata ina noti na pas de papier tu peux pas te recenser na pas de papier tu peux pas voter harayna metti tawale ko drama haray e yiwe don aren ka docteur Fode Oussou Fofana kanyu docteur Fode Oussou Fofana pendon ka men yewti yewtere ko tawata ko ko buyi anduno hewte e tawde mo yi ko labi ko tuni a jokki ko tuni ko wota sabode da yaltidi ton e jam haray parti politique jigo goddi den andi ko noni golle mabbe e dendi leydi ko yilto pade e programme buyno neton e intérêt perso be jokkuno do kanyon CNRD o be sikkude CNRD o wallaybe e bangeji boy be yilti ton pade be wadi do halda do fi affaire au dialogue national o yi buka mo be do fenane mo CNRD don wadi onder ton benni be yare do dialogue parti politique din le force vive de Guinée saliade parce que be souti be da na be serie au fait parti yugo yeyi jokki be wobe wen ko yaani ko fi prime jonnom be yehi be hendi ko e prime moy ko be miji ko ala yawde joni CNRD boudi be bay kambe deja be hendi ko objectif mabbe on kambe be ni dialogue wadi si tawno parti politique din fo salino yawde wono beeda harayno kadi credibility no buri yande woni kadi communauté internationale on jabaade reconnaissude on dialogue mabbe ko je dialogue fenande jobe dépense do milliards e hore fenande donc jonnom kanyu docteur Fode no nodditi in parti judon yobe accube arabe jodo be fop mabbe be yewta hunde wotere findi leydi be yewta be wona hunde wotere fino be wawira e retrace gol pidjidin wada pression e CNRD on be andina en konto fewndide be andina en ko honnuto mon e yaade election be andina en kadi ko honno be woni gollirde parce que hande den suuti jawle den na suuti redno e den lendi den suuti bandi yaga ngabe on wadde ko e den lendi dum do non en waawi folude o say en jabi jonnindirde juude haray parti jugo e den andi tawata be wonda e force vive de Guinée on kon tawata ben non kam en jabaano tawtude kanyum CNRD on e on fo dialogue mabbe joino haray nini ko on programme feonda den tori yalla non yo be jabu arde jodo famondira bay kambe tigi wobe mabbe fuddike wadde yito wonandema be yi jamfa kanyu CNRD on be fuddike critique de ley neba tabe yaltintina ko e tawde CNRD on golle goddo on wadde golle hore mum made dum biya na golle goddo me wolano be non men ni on ko kono yangade do ko boni do e siron ba candidat ce suis cela be ko e fenande woni ibe fala candidat jo so ibe nangi leader be sokki be lantiano be ciudi ibe be radi ke wobbe be warde yimbe on sikule dum ardo miji do imma gon wada suba din boneji watta misi mandi joni ko mi ardo nami nebo lan andi kamen aray ben bawon su tawi ko hore election yaha wallahi ben do mi renanto e mabbe mi wada no mi weldira fi ara subi mike nebe butto aduna me soyi be ciukade be ko tade be mari plango kono alla non puccintini dum fo e leydi e tawde gollirobe sanamo yahata ko wodi haray musibe ko detto be do merno bangingo do haray alla fawe jamu inanay nay en décourage combat ko en andu ko enen wondi e gonga me wolno dum e nange alpha meni he fenande no yaawi sut dogeya ta goddo jabu ciukude hewte ko kono si hewti ne bata yanay aka men CNRD do ko non ibe yaawi be jettude be ambar kabe kono ande yaata e nokko ko cercle tourner habbe puccindino be fop mabbe leydi parce be laba alla la yida ko tuni ko an wonu de ko labi ko haran piji non ne bamma kono lentement mais sûrement nous préférons ça e ko dum wonde mu alla mo ina piji din kala ko tijan la puissance arnodo
fi bangina ngolo detto pedo.